assalamu aleykum bandiraɓe ƴeewe hakkude ibrahima e bammo fawo gulɗo hoore ibrahima ko vagabond ɗum noon en jeeyi ibrahima jam an ko ɗanɗa ha joni emata wiccere yoni baba hande min monteta wiccere 10 heures min montata aw jangata hande wiccere 10 heures montoto ibrahima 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 10 heures yoni saɗa montoya baba minen hande min montata 10 heures 11 heures min montata jam mbiɗa wona joni wiccere mbiɗa monton ko 10 heures joni kadi mbiya montoton ko 11 heures 11 heures kay ibrahima immo dow 11 heures yoni baba hande min jangata hande lendi ayi hande lendi jangguetaki baba semtat joni mbiya 10 heures montoton joni mbiya ko jangata an aɗa mande mon est ce que mande baba mbaɗɗa aɗa selli jam tan machallah mbeɗa jam machallah alhamdulillah i mbeɗa anna janggoyno eyyi komi janggoyno joni min jippiti ibrahima woni ibrahima monsieur amin namdi momo monsieur makko susa namdade wi o arani montude 8 heures 10 heures o wi hande o arani ay midi min mbaɗi cours mais o arani ibrahima ɗo pindimi ɗon ha tampilaɓe tati finnimo 8 heures finnimo 10 heures mi finnimo 11 heures o wi hande o janggata amin jangga hande mbaɗa mayde fonde wala e makko a ɗonnodera ibrahima